eyi moƴƴi ustugol ne waɗi bangol yawre ɗum noon ngare tare ngal ɗo alluwal mawbaare 16 setto 2026 duɗal Pulaar ɓaleejo Samba tolno 3 fanno hiisa windande 18 tiitonde ustugol bangol yawre ɗum noon bisimilla mon e yeru oɗo mo tellinden ɗum noon ndeɗo hiisorde mbattende mbaadi darinde kiisoɗon bisimilla mon eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe mo kala e mon yo haal no heɓri jencude mum ndi noon bisimilla mon ko fof yo ɗakke e golle mum ɗe haalande nde a haala holno heɓri golle ɗe bisimilla mon eyi yeru men o neni mbiɗen ko ustugol bangol yawre firti ko alay sago kolliren yawre nde yenna koye ñamade jowirten nde wan noon en mbawa wiide temedere usti 55 eɗen mbaɗa ɗum hiisorde daride sen mbaɗi ɗum hiisorde daride joni noon temedere nde woni limre hende banggue nano nde nden waɗete ko dow limre hende banggue ñamude nden waɗete ko less mande ustugol wona banggue nano e mbaɗen diidol mande keɓa wona banggue nano seɗen mbaɗi ndeɗo hiisorde daride puɗɗortoɗen ko gowuji less gowuji wadde gowuji ko banggue ñaamo faade banggue nano e woni ɓolum wawa ustade 5 nde wannon 5 ɓuuri hewde ɓolum alay sago ñamloɗen kala libre ɓurde famɗude taw ko dow woni alay sago ñamade wona hen woni ñamloɗen gotel daña 10 woni 10 sa usti ɗum 5 keɓa 5 e gotel ngel ñamliɗa ngel a yoptat ɗum e suudu rewndu hen ndu wadde ko suudu sappoje rewi hen wadde less ustetende nde joni noon keɓaɗen 6 woni 5 ɓeydi gotel wona 6 e ɓolum wawa ustade 6 alay sago kadi ñamloɗen gotel ngel ñamliɗen ngel en dañi 10 usti 6 keɓen 4 e ƴetten gotel ngel ñamlinɗen ngel jopten ɗum e suudu rewndu hen ndu woni suudu rewndu hen ko suudu temedde wadde gotel usti gotel keɓen ɓolum e ko ni hiisorde nde waɗirte ɗum noon jokken joni eyi soɗen mbaɗa hiisorde daride ustugol bangol yawre gummortoɗen ko ñaamo faade nano tawi gowuji less gowuji sappoje less sappoje noon haa to haali fof e ko nandi hen eyi ɗum noon e teskuya o en dokki hen yeru ɗum noon ngare e saato yeru o henna bisimilla mon eyi sikkala mon joguiɗo namdal patungal e ndeɗo woni oɗo yeru bisimilla mum eyi so wonande neɗɗo yiɗa wadde ko hiisorde taw ko ustugol bangol yawre so yiɗa wadde ɗum woni sen mbiyi ujunnaje 3 sa usti hen gotel keddortoɗa ko ujunnaje 2 e temedde 9 e capanɗe 9 e 9 woni ndeɗo woni ustore e ustetende nde ndeɗon hiisorde kañumne waɗi ko ujunnaje 2 e temedde 9 e capanɗe 5 sa usti hen gotel keddortoɗa ko ujunnaje 2 e temedde 9 e capanɗe 54 wona ujunnaje 2 e temedde 9 e capanɗe 9 sa usti ɗum e ujunnaje 2 e temedde 9 e capanɗe 54 dañata keɓe ko temedde 2 e capanɗe 4 e 5 ɗum ɗo aɗa wawi hiisade ustugol kadi ngol ala yawre eyi ɗum noon ekkorde eɗen jogui ɗon 1 e 2 e 3 ɗum noon bisimilla mon joguiɗen ko hojomaji 15 eyi bandiraɓe kala joguiɗo namdal patungal windande men hande nde bisimilla mum eyi sikkala ma en mbaɗa nate ɓosoje kaaloje so en keeɓima eɗen nanggui seeɗa tan ma en gartoy hen ɗum noon ekkorde galle hande wodani ko eyyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha joni kala bawɗo joga namdal ne wawi namdade jarama yo Allah rokku en hawrude windande men arore hande noon
en keɓani wadde école jarama